jam wale mon bandiraɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe Yawpindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dundi baba dam de kala min bisimon e kelle garande roɓi do jaydeji altini nogas e jeegom lewru mai 2025 bisimilla mon e kelle gadande roɓi do jaydeji puɗɗortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti ko ya 48 heures du lancement du dialogue national balɗe ɗiɗi ko heddi e nden yewtere gendiri ko yetno e dawrugol ɗo e leydi Sénégal e o mo ganduɗa ko docteur Cheikh Gueye toɗɗaɗo gam tigui ɓeɓodiral to banggue yewtere hakkude laamu ngu kam e jaggue dilloje e dawrugol holliti dendagal ko ganduɗa ko moƴƴinde nden yewtere heblama ƴettama gam moƴƴingol gam wawa kadi ha joni ko yete ko jibinde nandiral wawa latade jam ɗo e nder leydi Sénégal e yiide kanko docteur Cheikh Gueye promesse d'un cadre politique réforme jayde et libération ɓe garti koye présumé transactions opaques autour de l'importation et de la commercialisation de riz au Sénégal ɓe garti noon ko e gueɗe ɗe ganduɗa gona dewɗe lawol tagal nde ƴeewa nawi noon abbi koye capanɗe nayyi milliard ko préji men franc CFA gon wittongo CENTIF waɗi ko yetno noon e ɗeɗo gollore ne jeeya hen ɓesguji leydi Inde e société mum biyeteɗo Prime Charles Commission Louis Trading Charles wondude Sénégal alimentaire négoce kamɓe kala ko kamɓe e tuma wonande e on transaction e kutorgol ɗen koppareje ɗe laaɓan gabbiɗe capanɗe nayyi milliard kono ɓe garti e ngal neldal kalis umrigal toon to Dubai ko abbi e temedere e capanɗe jeetati e jeegom ujunere pawɗi temedde jeenayyi e nogas tawi noon umri koye on société moɓe mbiyata Fera firma e yiide jayde e libération jayde tribune quotidien ɓe garti koye notoygol nden yewtere gendire ñande alkamisa nogas e jeetati lewru mai Gomse Bopp Bougane Gueye ko kamɓe e namdi toɓɓe jeetati ne battete hen beele ɓe mbawa notade nden yewtere e gendire ɓe garti ko yitno e ɗen toɓɓe jeeya hen fawde kuule kisɗe to banggue debbati gorkati hen ƴewtade gonka ɓen ɓe ganduɗa ko ɓoraɓe golle mumen ni e tiɗallaji teskade to banggue ɓestugol guura ka ene jeeya hen jayde tribune arti hen kono ɓe garti ko yitno to banggue criminalisation de l'homosexualité debbati gorkati hen alhaali mumen wawa ƴewtede ɗo e Sénégal saabi e yiide jayde tribune le gouvernement sous pression jayde l'évidence quotidien ɓe garti koye ONAS ko kañumen goni e ƴeewko to banggue wonande tellugol e ɗo e wertago leydi Sénégal ƴewtogol golle toon to Tambacounda Kaffrine Kaolack e to Fatick gam ƴewtade ɗen golle juɓɓintinoɗo toon ko abbi adi ndungugu kono ɓe garti kamɓe l'évidence e ko yitno eɗen toɓe jeetati le Gomse Bopp namdi ɓeydite e guinol golle nden yewtere gendire ñanden alkamisa nogas e jeetati lewru mai jayde Walf quotidien ɓe garti koye retrouvailles des ex-frères Atepa réunis Sonko et Amadou Ba Atepa ko kay rendini jeyodiral hakkude mo ganduɗa ko Ousmane Sonko kam e Amadou Ba mo nouvelle responsabilité jayde Les Échos ɓe garti koye Amma Baldé et son frère Paté activement recherché mo ganduɗa ko Amma Baldé mbiru kam e mawnum Paté Baldé ko kañumen gone e yiilede ɗum noon ko jaggal nde policeɓe jinno fawde junggo e on ɓe ganduɗa ko goto e baɗiraɓe mabɓe ndewɗaɓe guyka saabi ɓe pawi ko yete ko kuule musɗe fawde e ko yete ko lorrude goto e policier ji ɓe ganduɗa ko o grade ɓe garti kamɓe Les Échos la classe politique plus que jamais divisée ɓe garti koye on peccor tawteteɓe lundiyankoɓe to banggue dawrugol maître Aissata Tall Sall kam e Pape Djibril Fall hollitɓe wonande notoyaki nden yewtere Halifa Babacar Sall Serigne Mansour Sy Djamil kam e Abdoulaye Diouf Sarr parɓe notoyade nden yewtere jayde Les Échos arti hen jayde source a ɓe garti ko e lundi de tous les possibilité Mansour Faye Amadou Mansour Faye kono ɗo jagorɗo e laamu Macky Sall no toytoɗo e altine hande o to banggue toon to mo ganduɗa ko commission d'instruction bo haute cour de justice ko yetno e alhaali fond Covid 19 source arti e omo ganduɗa ko Samuel Sarr caggal on rapport médical ko liɗɗo wonande lawol o kani ɗum joɗade toon to Dumbirdu caggal nde ƴewta gonka cellal ɓandu makko Ablaye Diouf Sarr ko liɗɗo wonande Paris gam notoyade on dialogue yewtere gendire mo dialogue national l'observateur ɓe garti ko e jeenayi Hawru Bella Dial e woɗɓe Musallo nden huɓere yande toon to Touba tawi jeeyi ɗum
mo ganduɗa ko Serigne Mbaye Sarr mo Sénécar Tour ɓe garti kamɓe l'Observateur, reçu d'une affaire explosive, vol, drogue, violence et cavale. ɓe garti koye goto e badiraɓe Amma Baldé ɓe ganduɗa ko police no fawde mum jungo ha ni wonti haare fawde e ɓen ɓe ganduɗa ko policier ji saabi gañugol yoga e goto e cadre policier ji saabi Amma Baldé miñum mawnum Paté Baldé wonɓe e yiilede jayde l'Observateur arti hen jayde Vox Populi ɓe garti koye sappo hawruɓe layal jeeɗiɗo wonɓe Moussal e on immeuble mo ganduɗa waɗi effondré yani toon to Touba ɓe garti hen kamɓe Vox Populi kono ɓe garti e ngol notoygol yewtere ngendire ñande alkamisa 27 lewru ma taxaw Sénégal kañumenne holliti wonande ma aro nawto daranade ɓesguji leydi Sénégal haaldi jojanɗe mumen Abdoulaye Diouf Sarr biɗo pari notoyade maître Aissata Tall Sall mo ganduɗa jaɓani tawtoroyede gon noddago ɓe garti kamɓe Vox Populi le poignée de main entre Sonko et Amadou Ba, jokkodiral juuɗe hakkude Amadou Ba kam e premier ministre Ousmane Sonko e noddago Pierre Goudiaby Atepa jayde L'As Quotidien ɓe garti koye libération de Samuel Sarr, le rapport médical qui cache tout. ɓe garti koye ngol on rapport mo ganduɗa artirta koye cellal raha ɓandu kanko Samuel Sarr caɗele ɗe ganduɗa one tawe e mum saabi wonande gonka makko toon to kaso wona hunde hande yinde jayde L'As Quotidien kono ɓe garti e toɓɓe 8 ɗe Bougane namdi beele ɓeydite e doggol yewtere nde dialogue national jayde Enquête Quotidien ɓe garti koye le boycott prend du plomb dans l'ail ɓe garti koye on dialogue national yiide jayde Enquête Quotidien omo ganduɗa ko Halifa Ababacar Sall taxaw Sénégal yiɓe wonande pari notoyade nden yewtere PS parti socialiste wonɓe miijo Abdoulaye Diouf Sarr parɗo notoyade ɓe garti e Bougane Gueye Dany toɓɓe 8 ɗe ɓeydi e on guinol golle on TDR woni les termes de référence jayde Le Quotidien. Macky combien de divisions ɓe garti koye alliance pour la république ɓoftade Macky Sall ɓen saliɓe notoyade kono kadi jogay jagge mawɗe taweteɓe alliance pour la république notoytoɓe nden yewtere gendire ɓe garti yogay alliéji Macky Sall ɓe ɗoftaki kan haala Macky Sall wasde notoyade nden yewtere gendire jayde Le Quotidien arti hen. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a Yawpindi TV ko ɗum woni komin dominnomoni kelle gadane robino jaydeji subaka hande o aadi men ko talata janggo so hawre welede Allah.